Hande welti de. Ga ceeram six dañta. A yiyan oɗo ka trian. An ga, woni ga, wona ɗum ga. Liɗi ga, min fuɗɗa toona, min sukkirat ga. Joni, wira an jeyi liɗi o. An, tawta yimɓe joua utilisé mumen aɗa. Holɗum ni? La famille, ngaree mi walla mon e feere, ngoppon nde fijirde nde alaa ngartam. Tawa aɗa waawi fijde, aɗa gañoo heen haalis. Ɗum holno wonirta? Njahataa ko Google Chrome, mbaɗaa télécharger application 1xBet, so a parii mbaɗaa installer application o. Ɗoon noon aɗa waawi créer heen compte ma, tawa aɗa utilise code promo TOUP222. Oɗo code promo TOUP222, so a utilise ɗum aɗa jogii bonus 200%. Waɗde 1xBet, aɗa waawi tawde toon joueji keewɗi, gañoɗaa heen haalis. So a gañiima heen haalis, aɗa waawi retirde ɗum e Bankly walla Masrafy e ko nanndi heen. Waɗde eɗen mbaawi wiyde 1xBet ne woni disponible e nder leydi meɗen. Ay nde miijo waali ladde nde, miijo heɓaani poftinooɗo. Ay nde ɓernde hiiri ladde nde, ɓernde hulaani hirdi ko e beltinoo. Koɗo kanga, so ina ara waynotaako. Koɗo keewɗo doole, dillini yande ɓuri ma doole. Ɓuri ma doole fiima, fiima taa waawa hoytaade. Gilli piɗiima, to ke gilli kadi giɗo ɗaanaade. Maria, fillito tew Maria. Maria, ka fondu kaŋŋe Mariama. Maria, fillito tew Maria. Maria, ka fondu kaŋŋe Mariama. Alaa mi salaaki, kono mi waawaa rokkude ma ko geno fodaani. Sefanteno baagal ko ndiyam, heftota ko so geno fodaani. Giɗgol, giɗgol, giɗgol e caɗeele mum, garɗuɗi mum ngurnima ka fotaani. Wima doole fiima, fiima taa waytaade. Gilli piɗiima, to ke gilli kadi giɗo ɗaanaade. Maria, fillito tew Maria. Maria, ka fondu kaŋŋe Mariama. Maria, fillito tew Maria. Maria, ka fondu kaŋŋe Mariama. Ça va? Yaa ngi nice. Naka la? An ɗo rek ñaam xaalis. Fii no mbaɗen? Ah, toppen liggey tan. Jina ɗum leeri, ah. Haalno mo mbatta e ɓanndu ma. Alaa seydi, walla koye tooñde mi. Ofte sakko sa. Wo, ƴeew, tellement bowol ne wuli. Ngarmi de, naange sax heela won ko filma kew. Allah naange. Naange de, kañum ne hannama. Aɗa ni place am wona ɗo. Ah. Susa naange. Tuuba ɓaleejo. No ngorɗa la? Nice. Yaa ngi nice. Ɗo e tampere. Sehil, aɗa anndi temps o de. A jaɓani haalande ko secret ko hollu. Min foti wiide mi haalnam secret o ko hollu. An jooni aɗa leeri, han? Mbeɗa leeri. C'est sûr. Ah, ouais. Wona ko foftende. Haalnam secret o mi nana heen, min nana heen. Sam naati nder. Kilim no wutti, liggey tan. No mbaɗen? Naange ba ne wuli, tellement ne wuli. Uttidaani mi leera. Ɗum ɗo a jogam pulaar ɗo, ronknam ga yam ɓuuɓi. Parce que aan paɗe ma yo jogoro feccere koye mbedda o yangi. Ni tan mbatta ni. Ala no reene yam, reene yam de. En jaɓi. Yaaf. Ala naange wuli, parfois naange Allah mi wuli, mi amata hay yaade. Mais hande tellement ko mi jewndo, ɗum tan mbimi hande fallait que mi ar mi yiima. A tinnima de. Nice. Jooni min mbaɗa salon uji. Ay, de, no mbaɗen? Ni jam wala no. Machallah. Il faut mi yaade jam. Cheers. Entrez. Salamu aleykum. Ya woni. Funeeram. An kam o surprise ko woni? Allahu akbar, ko beltiiɗo. Pi an nani potuɗen nde wona ni mbalana de. Ah, haalnam goonga. Jana fewloyde hooram. Ha? Ah, oui. Ko noon de. Ana ɓe jogii invitation. Invitation mbaɗan woni. Sana gayno mo. To mbaɗon hannde? Hi, hannde kam moom. Attini resto udditɗo keso. Eyi. Toon fa ɓe lalliri yo. Mbaɗa moddiri ni si. Min cikkan noon ko min tan wuuri yidde, kono ndegen hay an aɗani heen. An tewa nan jalba de. Ƴeewa. Min jooni. Zéro stress. Ah, min de weli koy. Te mi haalan ma ka annda. Ay minen won projet gooto min ngoni. Projet mariage. Lan, mbiɗa? Projet mariage min ngoni. Mariage? Mbimami o wi kam ko leeli fof ko min leeli. Wona goonga. Mo. Mi nammi wadde heen time. Mi wayri wadde heen time. E waay, e waay. Aɗa anndi ƴeew? Waɗan ma kam. So ar haala mo, omo noddu ma. Et puis min, konko so noddi kam, il faut ko mi ama, mi welto, mi welto, mi welto, mi décroche. Kono beltinen wadde. Allo, Trésor. Oui, giɗo lam banndam. Ça va, mi worɗa? Machallah. Mbaɗɗa e tampere? Ça va, je suis là, sona gilani mbiɗa miijo ma, mbiɗa haala haala ma min sehil am. Eyi, aɗa anndi min mi dartotaako miijaade am nak, tu vois, c'est ça. Ɗum ne ɓuuɓa ɓernde, ah. Wat tagam mi crise, min sehil am ngoni ɗo mon ɗo jooɗam. Salmin ma. Hannde ka keɓɗo koɗo wala o? Sehil am tan, funeeram banndam. Ah. Faare kam anti wala o? Ayi, fan passe ma kaldo. Ay, hakkam. Allo, gorko amen. Woni ko Sawdoto, ça va, selli? A selli? Mbaɗɗa e tampere? Ça va, alhamdulillah. An, oɗo ko waɗi kam e haala ma, kala min joddi e mo haalnami haala mo souvent, et je tiens beaucoup à toi. Ah, ndeysaan, ay ko, kamin giɗelam ɗum waɗi ɗum noon. Sey ken, sehilaaɓe, Allah waɗi ɗum. Ɗo, minen ɗiɗi ɓe ko piqué peel. Moy Allah waddata yimɓe quoi, ɗum c'est normal, c'est compréhensible. C'est ça. Ah, ayi de, mais sinon? Mais ça va, alhamdulillah. Ase, mata toppitiima a feewi kam. Naam ɗo. En tout cas, toppitiima feewi, omo jari toppiteede de. Oui, te kadi aɗa anndi min gooto kadi parfois je me dis que yo fotaani haɗde am tan quoi. Donc comme ko Adama kon sehilaaɓe Allah no waɗi mon. Eyi. Kalifa ma Allah mani. Eyi, ok, inchallah. Anndi kam mi halfiniima ma Allah. Là, il y a pas de problème, je ferai tout mon possible pour rendre la femme la plus heureuse au monde. Ah. Mais an aussi, tu vas faire aussi le même quoi. Eyi, inchallah, merci. Allez, ciao, woni big. Ok, bye. Fi giɗo lam. Bébé, c'est comment? Copine, ah, jimmi rek ko pewnana kam cheveux am seeɗa. Parce que aɗa anndi won ko on to potmi yaade, jimmi ko pewnana kam hano wayno jam. A faami, ko ɗum tan jimmi. Ami copine ko muskare ma, intérêt ma tan cokkuɗa. Jiɗɗa fewnede hoore ma, maquille am, fewnam peri kam tan, mi soyne so mi yima. An kadi fuyde, jaran kada critique am ya, walla aɗa clash am ya, ko woni problème ma? An, kala nde mbima mi waɗnam, waɗnam, toujours ma salo, mi annda pourquoi. An aɗa fuyde, sa dañi min mbiɗa wima ya fewnam hooram, ko kalata hen. Sinno ko haaɓi de, wona ni wayanno, aɗa softan waɗande mo hunde. Sehil, muskare ma aɗa looɓi, an haaɓi fof ndendi pote yam. An woni haaɓi, haaɓi woni an, an ko woni? Mbimi mi looɓani, an haaɓi de, machallah. So wima A, haɗum wiide mo, haɗum, avant mo wiye B, torka dañum pewnanamo. Onon ɗiɗo fof ndendi pote yam. Ala seke, ɗo riyaru no, wiru noon anne. Mi famani ɗum tan, an haaɓi o ségrégation, mi famani ɗum. Mi muska ma ka looɓi, aɗa hetti. Min kay, min mi geddi sax. An jooni ni tan ni a tekki. Mi wonta wiide mo ni ya fewnanam ni walla waɗanam. En tout cas, min kam mo ma nanñi kam. Min nanñani kam ɗum nanñde. Ko beltiɗo kalɗa e sehil am ko. Te, e, attention, kalɗon ko mi nani ɗum de. Aɗa waɗi hiira. Non, mi hiirani, c'est juste mi waɗa mo confirmé tan. Non, an sehil ma kon gooto mucca. Ah, ouais. Tinondiren nen. Inchallah. Jaɓ ɗum de. Ok, après, ko wawi wonde fof que si tu peux transmettre après, là, je suis un peu occupé, ne? E muska ma ka joli cœur, mais ok, ala problème. Non, prends soin de toi. Ko ɗum ɓurmi yidde. Inchallah. Allez, bisous. Ok, ciao, ciao. Bisous, lan. Aɗa juuɗe an. A ndeera yeeɗani. C'est l'amour nak. Jiɗa ɗo yidde no foori mi haala ma. Doole. Sa kisi a wuuri ɗum. A malama yetti Allah. Ndeysaan, ɓe dañani sago men, ɓe mbiya yidde woodani, kono heɗo min ne mi haalan ma. Sehil am. Cikra an tan wuuri. Ah. He, min de bal mbeɗo waɗen ko weɗɗa. Wallahi. Mari ko mo kalanta kam ɗeɗo ballo. Jagguɗo on. Wallahi. Kono o jettima ha ɗon. Hande sax konko invite kam. An ko ɗum wonma ni en sehil. Kam ganduɗo ɗum pour sehnorade mi dehetno mi tawi ko an ɓuuri kam. Sehnorade kam mino. Aga jejjiɗo ko mbi yummu min. Komi joli kër mawɗo mi haala ma. Ah, min kay kono ganda a rati hande kam a rati taw. Mi sunima. A yaani mi sunima. A yaani mi sunima sax. Min mbiɗa mi yaha. Anani a joni ka boy. Ah, kam yama ne préparé. An ɓuri kam andi. Fami. Ko nguurɗa ko mbiɗa wuuri ɗum tawi hay sinno ka. Eh, min ɓurma. Fuɗɗi haalde tan mbiɗa wawi jettitande hoore. Min ɓurma. Eyi. Ah, min ɓurma. Eh, bye bye. Ndewata. Ok. Ayi. Ndeysan mami yewni noon. Bonne chance. Ok, merci. Oh, sehilam ndeysan o woni koye wuurde gilli. En tout cas, gurdam gilli yo juut lay. Gilli gonga kullumami mi tagi mi ɓende dokkuɗami holare maɗa ndestuɗami mi mekele kange cuɗari mina mako lova habibti mami wurne hakke dolam soyno ma e horam habibti an yidde maɗa folam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah. Waade. An goto tan jooɗi ɗo hen. Aɗa wirti, min mbi amin. Alhamdulillah rabbil alamin, ko yettere Allah. Alhamdulillah. Mboɗo yeewa. An hande salon ne heewi liggey, ko ɗum tan takkam heewti. Nda oɗo firi mi addani ma, mbaɗa anndi ka guru mon tan yiɗi ñaamde nda. Ñamde waɗa tan? Ay de, wallahi. Min ko ñamde noon tan mi laata. Ay de, mbeɗa fende nde sunni. A jaaraama. Onon banndiraaɓe, so jinne wiine nañña maleyka feŋortaaki. Min omo jogii audace wiide mboɗo yeewa. Aɗa jooɗii gila Allah addu ma e galle ɓiyam. Wonaa ɓinngel, wonaa dawngel. Ko haɗata kam yeeweede ko ko woni? Hee. O addanii kam mbosoy ko firwi. Maw taw ɗo jalal manngal, jabbirgal manngal. Ɓokki mawki, ñiɓiiki, diiñiiki. Oɗo firwi mboɗo anndi ko jaaɗo yii fullooɓe jubbooɓe. Ngitti ndokki mo mbimi so yehi o esi ko firwi. So rokki ɗum firwi ma hunuko mum muɓɓo. Ko ɗo noon. Wonaa noon muɓɓorto. Ɗum ko kecce. Ko pette nagge hirsaange. Maymuna! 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 Naam. Mbaɗen tan kadi ko WhatsApp walla Snap. Ko ɗum tata am, neɗɗo fof to arata won. Ɗum ɗo. Ngal ɓornugal bettani me ma. Maymuna aan, ɗum tan renndinta me maaɗa. To njeeɗa fat waɗi tuuba. No foti laaɓi mbiimaani. Kaa ɓii pullo, mo oppi ngal mum, jagi ngal jananal, daɗe. Mo oppi culture mum, jagi culture goɗɗo, holko dañata heen? Aɗa mo jiɗmi anndinde ma, ay ɗiɗo tuubaaji, mata waawa harminande mi. Ɓe pari, min a mum rokkata kam kaalis. Min a alaa dokko kam so wonaa aan. Jom soodoy. Min sa totti kam, min mi waɗani hitaande, mi waɗani bottare, mi alaa hay dara. Ko ɗum tan ngonirmi ɗo heen. Soode comci tan mbeɗa ɓoorno. Aɗa anndi ko njiɗmi anndinde ma? Juutka e ndaɓɓa, wonaa ɗum noddirmaami. Aɗa ko njiɗmi anndinde ma? Oɗo kurujuru, weddonomi ɗum to kurujuru woni to. Nannguɗo. Ɗum ko ɗum? E so wonaa yummum laaɗi. Mi tinaani tan e, min kay mi hiiri salon, mi ari addani kam mbuus. Ɗum ɗo oɗo sachet waɗi ko firwi. Aɗa anndi ko wii kam? Yo mi ñaam. Ko jaaɗo ɗo ceerno. Omo ɗisi, omo fiɓi, omo waɗi heen. Mbele mboɗo ñaama, omo jagga hakkillam. Alaa ɓinngel, alaa dawngel. Mbele moƴƴo hunuko am ko. Mbimi weddonoyam ɗum to rawaandu yiyata, to mbaalu ñaamata, to nagge ñaamata. Neen. Mbiya wedde firwi. Aan mbaɗa e firwi ni, mbeɗa weddo. Mbiɗa kay ka ñaamaani. Kono min mi wedda e firwi o. Ko woni mi weddaani? Min, mi weddaani ko mi ñaamo. Mbiɗa ka ñaama, kono min mi weddaani. La ilaha illallah. Aan aɗa mala. Mbaɗa e firwi. Wallahi sa ñaami ma mayde ronde. Kuɗa lala mal wuɗi. Ya, ko hepti ma fof ko aan hokki hoore ma. Ina waawi naññude. Gadda firwiyal ma. Ma, mi, hannde ka jeewaaɗo. Yeewinimi ko aan, a alaa ɓinngel, a alaa dawngel. Gilli gonga kullumami mi, tagi mi ɓende dokkuɗami. Holare maɗa ndestuɗami mi, mekele kange cuɗari. Mina mako lova, habibti mami wurne hakke dolam. Soyno ma e hooram, Habibti an yidde maɗa foolam. Aɗa anndi à chaque fois quand je suis avec toi, comme bien. Fami. Chaque jour mo yiɗi wondude ma ɗo, yaadude ma partout. C'est sûr. Te min aɗa hannde ko weli tan mi kikiɗo. Yo vaguuji. Machallah. Affaire on deej seeɗa. Non. Hannde geeƴ on deej seeɗa. An ka, est-ce que ça va? Ɗum ni koko deeƴi. A yiyat vaguuji wayi mawnude. Non, deeƴi. Nanani bum. Parce que ɓuranoɗo toon, par exemple. Mais parce que je me rappelle, woni instant ji, am ɓuranoɗo famɗude, min e Ousmane. La plupart du temps, min ko geeƴ min ngarata. Min dogat jaŋde, min ngara ga. Voilà, c'est Ay, ndeysaan, ƴeew Kallu. Ay, yimɓe ɓe, ɓe paamaani. Wallahi, won caɗeele ɗe ndañata. Sa hucciti geeƴ, billahi wallahi, ko heewi ma ummo e ma. Te mi haalan ma hol ko ɓuri welde kadi. Ma jogu ko heewi naati e nder hakkille ma. Geeƴo haalata ma ɗum? Non, ene wayno ko geeƴo haalata. Parce que imagine toi, min mbeɗen ɗo dari avec stress am et tout. Mbeɗa dari, mbeɗa hucciti e geeƴo. Vaguuji ne njahde ngarta. Ndeysaan. Hay konngol ɗi kaalata. Ko min e nder am min, mbeɗa sentira vaguuji ne njahde ngarta ni. On dirait min ko, minen ɓiɓɓe min ngoni koye haalde. Communication quoi. Te je te jure, a heɓat heen mbimami. Ko nganndanɗaa hoore ma, ko weli. Kala mbiɗa miijaade. Mon amour. Eh. Miijo ko ɓuri ɗum welde. Mi yiyaani. Eyi, won ɗo min e maaɗa, geeƴ. Min ɓura min yidde min e ma alaa ko fuɗɗi, alaa ko gasata. Min fof ko mbiyat ma ko tan. Kala jour mo pinmi, yidde men ma ne ɓeydo. Ah bon? Eyi. C'est ça. Wadde o so joni ko so mbeɗa mi yiman ma ga hay. Ga? Yumma. So mi yiyani mbaɗa yewnu ma. Ah. E so to ko mbeɗa miijo ma. Miijo sore laate ne yiilu ma de baby yo. Wow. So mi yiyani mbeɗa yewnu ma. Ah. E so to ko mbeɗa miijo ma. Ah. Miijotaake maaje na namdo ma de baby. Mami, toujours mo ngannduɗaa hoore ma, aɗa ne welti ɓernde. Aha. Mon amour. Eɗen waawi waɗde fof. Eɗen waawi waɗde fof. Ɗum so heɓi sere kam ɓernde ɗo. Ɗum fof alaa fof cuuɗi. Ɗum woni seram, aɗa deeƴi ɓernde am. Ɗum tan joni kam. Malgré an, t'as pas besoin de tout ça pour sentir bien. Ah oui, vraiment. T'as besoin juste. Non, min kaaldanmi ko jogiimi faiblesse, jogiimi problème aji. Non, en mbaawa haɗde ɗum, ay aduna o, y a des choses a waawaa haɗde ɗum neɗɗo, walla a waawaa haɗde ɗum heɓde neɗɗo. Comme genre caɗeele, problème aji, des moments difficiles, difficultés et tout. Mais seulement so ari, première chose à faire, ko ekko d'abord maîtriser tes problèmes. Parce que an sa alaa hakkille maîtriser tes problèmes, an tu auras pas le temps de penser. Mais an mi haala ma ndiyam ne heewi jam de. Si, parce que lo pas seulement ko nguurndam, mais aussi ne wallita gueɗe. Mais min, c'est toi ma vie. C'est sûr. Ouais, sans toi, min Ah, ɗum de weli de. Non, sérieux, sans toi, mi sutan. Ça, c'est sûr. Annda, annda ko Allah waɗata. Mais so ari haa heddima yam mino, jam mi yiɗa yo wonnam hay dara goɗɗum so wonaa En tout cas, min mi annda an, mais min hoore am nganndu. Min mbiyatmi alhamdulillah, Allah itti kam, ittani baaba am. Mi kam ndaa. Ko chance. Ko an jeyi, waɗ heen ko welma. Ko chance. Subhanallah, kadi ari tawi kadi min no mbaymi ni, an ko noon mbaɗa e yam. Oh, an kay eɗen mbuura yidde de. Ah, jiɗɗa goɗɗum. Mi ko ɗum jiɗmi. An an o jiɗɗa. Tan jiɗmi ɗo jooni. Wuuri, wuuri. Ndiyam ɗam, odoro, genre tout. Ko a haalde ga? Tu pas de. Ɗum fof, ko an liggi ɗum. Wala liggi ɗum. No an liggi ɗum. Ke mbaddi mine ma, kan keewɗo. Fami. A yiya liggi ma arti, aɗa wano santi. Gurdam ma ko ƴewani ko ɗum gurda. Fof gadda mbaɗɗa ɗum yam. Fof a miijima yam. Fami. Donc min wala kalen. Min mam tu ala ko ɗum woni important. Gurde. An yo, yittan. Min ɗum jiɗɗa waɗde, won ɗum jiɗɗa. Min ɗum sa yiɗi tan min mi waɗat ɗum. Tan. Yelli gonga kulumami mi, tagi mi ɓernde dokkuɗami. Hoolare maɗa ndestuɗami mi, mekele kanŋe cuɗari. Mine mako lova, habibti mami wurne hakke dolam. Soyno ma e horam, habibti an yidde maɗa folam. Ala ka jaranani, yidde ma, ala mo pondu mami. Ala mo ndenduɗami, korsa ma, ala ko jaranani. Waynota ko so ɓernde yiɗi, hakkille dejata so nande heɓi. Mine ma ko Allah waɗi, wondude ma ina weltinami. Kanko jungo ma jen, jen, mine ma ɗiɗo. Wondude ma an, an, yoni mi ɗiɗo. Ɓurata mi so wona gille ma, welata mi so wona wondude ma. Jewte men ne ko gadondirnoɗen, ndekete yo ko Allah wodirat. Gacce kewi mine kala renmi ɗum, hefti kam e life mboɗo suuɗi ɗum. Holla giɗo kañum famirata ɗum, yidde mum ne tiiɗi wonki fondi ɗum. Seni men wona sago, o yuppi gondi ma wona sagam. Mine masino ko sago, yejjitimi yima gona saram. Waynota ko so ɓernde yiɗi, hakkille dejata so nande heɓi. Mine ma ko Allah waɗi, wondude ma ina weltinami. Kanko jungo ma jen, jen, mine ma ɗiɗo. Wondude ma an, an, yoni mi ɗiɗo. Kanko jungo ma jen, jen, mine ma ɗiɗo. Wondude ma an, an, yoni mi ɗiɗo. Sinon, ça va? C'est bien. Merci beaucoup, chérie. Yamata ne. Sinon, Zo, Oui. C'est comment? Ça va. Ousmane, an joni a leeri de. Ah, woni en miijo am. Machallah, je sais, a leeri de. Ah, toppito hoore makko, mais seulement holko ɓuri soflude à ce moment là, mais mi annda ko ɗum namdo, peut-être kanko. Ɗa soflu joni. Mais bon, wonma présenté kam avant kam yewtere men nden duuɗi seeɗa. Min tellement kam beltude ha jejjimi ga. Présente-moi. O ko sehilam, ko ɓii nenam, ko fofam dal. Wiyete ko Sawdatu. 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 O kadi ko sehil bébé am, sehil Carlo. A nani ko fof mo ko mi haalan ma sa annda. Ene wiyete ko Zo woni Ousmane. Sawdatu. Bah, enchanté. Waaw, j'aime ça. Bon, bro. Yo. Ew. Ay Sawdatu, hein? Yeah, Sawdatu kay mi yiɗi ɗum, j'aime bien regard makko et tout, quoi. Ah bon? Sawdatu. En tout cas. Mais c'est comment? Tu vas bien? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ba janngat walla liggoto? Min liggoto. Liggoto. Bah, j'espère que tu bosses bien. Bah, ça se voit, ga ka nandani, hein? Non, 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 o tooñ. Non, o tooñ, o tooñ. Min de ko min tigi. Tooñ. Wona ko. Non, ko non. Mais sinon, ça va? Et les activités? Alhamdulillah. Mais, Aline Kamal Mok, mais elle est plus belle que ça, hein? De rien. Ouais. Oui, oui, hay an de a soofani. An ka cewɗo ka arbitre. Non, ay min, amin jiɗi ko leeri ko. Tu dis exactement ce que tu vois. An ƴeew ko jimmi ɗo. Elle est sublime. Kam ko jeew. Tigi teffuno concentré. Ala ko jimmi ɗo en ni janni. Mais bon, d'après no yarni hannde, pourquoi pas un programme, t'as un petit truc entre men, tu vois, pour mieux se connaître et tout ça. Ah, si, si, min kam mbeɗa prêt. Ah. Ah oui. Ok. Le jour J, donc, je gère tout, quoi. Ah bon? Oui. Eh, mbokk. Yiɗi toon nela toon. O heɓiima de. Empire noon. Voilà, on est bon? Accu kalta ko oɗo hirsude. Majjan ko pene wayri gacce. Voilà. Donc, il n'y a pas de problème. Donc, le rendez-vous est calé, n'est-ce pas? Min kaldum après. Ok. Mais on est prêt, hein? Soyez prêts, parce que là, kadi, on n'a plus de temps à perdre. Ande miɗo wawi ladde nde, miɗo heɓani poftinooɗo. Ande ɓernde hiri ladde nde, ɓernde hulani hirdi ko e beltino. Koɗo kanga, so inara waynotako. Koɗo kewɗo doole, dillini yande ɓurima doole. Ɓurima doole fima, fima ta wawa hoytade. Gilli piɗima, to ke gilli kadi giroɗanade. Mariama.